KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on Koorka Thierno Mody do e Piindi TV Koorka Thierno Mody Koorka Thierno jeben jalen beltoro den der galleji men Koorka Thierno hallo mbawden wonde men cere e wende Koorka Thierno Mody woni jewtidi do men Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody ari yewtude leñol fulbe e findina ne hirjina ne weltina bitali ne ita yewende Koorka Thierno jeben jalen bel doro den der galleji men Koorka Thierno kaldo mbaden wonde men cere yewende Koorka Thierno Mody woni jewtude Assalamu alaikum. Thierno Mody. Daoud Nulma. Numéro no jogi. Allah god bas. Weltima. Yo Allah mojere. Allah jarama on jarama. Masallah. Wonni hade mi yettudo mi jor. 125 000 kay min darata par 125 000 Daoud Nul kam wiyam waɗanne dépôt 125 000 nende wallahi kaali goo alhamdulillahi rabbil alamin jettore mawɗo ɗi Allah ko ni noon o nani haalam ka noon neɗɗo kam sa luɓi ɗum gal to ɗum ko ñaami 125 000 kay no ay kam jogade ha korka gas so Allah lamɗo jaɓi mi weltima no fewi oɗo Habi. Oi Habi. Naam. Onon kam mari Habi ala galle o. Miɗen ɗo kay. Habi ar gay. Bawgal an noddurde ma ɗin poori de. Habi. Ar suko Allah nene hay ɗoygol. Wadde de yeeso ma ngoni himmo saare. Alhamdulillahi rabbil alamin. Joni leli ɗo man ha nangodirmi e ɗoygol. Min kam miɗa an noon. Ha téléphone soni. Téléphone soni goto wawi noddiga wi Daoud waddi mbo e yam. Daoud. won lubɗo men galla o wi nuldi kam 125 000 ko nga yetteral ɗum kay ka yetteral no fewi no fewi wadde wallahi hande noon ko pewjinoɗa kumtade hande kumtade ko mahal tan defmi mahal salum so ndo ko yiɗi mahal amada mi jogade koreji salum bawgal acci toñde ala min aɗa ay Habi min ɗeɓal fof kam mbaɗɗo animé ko Koorka dari koye joni mi ñamani ɗo ko moƴ hakkude mbakal salum mburo e ton mbakal salum mburo e ton ko ɗon ɗum pochuji men hattani noon aɗan ko ñin kañum ɓuuri webde men hande kam mi ñamata mbakal salum ya rufanam barme de barme rufanam barme o kala ko mbaɗɗa e barme fof dergui ɗum e lavago wiyete derguitanam ɗum e lavago hoto wat min mi rufata barme o won sababu mbeɗo rufa barme mi yiyani goɗɗum ko defammi 125 000 euro yani goɗɗum ha mi yiya ɗum e junggam 125 000 ha fo e junggam min mi ummoto joni joni mboɗo ya retire mi wawa rufde mbahal o sabu ɗum jimi taw haltoreɓe mbiya lingu koyngal accintama lingu junggu ɗum kon kaji ɗo kalto lingu koyngal mi haala kala gonne téléphone am ko lingu koyngal ha ara so ari mami ruf hay ɗum ne kadi ñamde rufetake ni
wana bakalde ko wadbe yidbe wasata woni yidbe dum ngal legal wonto asudo to goto bakal mi rufrade ñamne kam rufrade ko ñene fo mi ma ngal legal enen tan gondo miskine enen tan ñamando bakal ñene sayelte legal ngal bahal uuri hon namno gahola galle Thierno mon gal dum jogi den ko dum ñamal yaru fana barno yam nan kelebe waño gila joni yidda tan fiam fu barno yaru fana barno an ko dum jidda jogata ko 125 000 man ñam bakal saka sama mi jara ko de ru fana barno ngal yidi bahal min hakkunde ma o mbar huli ko bahal intira ko bahal jarni mboko ne jogo 125 000 re lingu koygal kaji do lingu koygal dum naati téléphone dum ngay jon wonti lingu jum ne wada retira bo ni rewara bitin mawdo manda cosmétique o wiyete manda Koorka Thierno mo angay zuutan babi hande waro mon moƴƴi e on ko piyo Abdou Aziz ala mi ko sadir lidoji mo tan ngala nguy ala ni kay wujjata ngala nguy Allah bonni tuba yawa en wujjude tuba wona den wallahi wala wose babi onon kaale haala mi wonko jinno mon haalande coupé eyyi wol pose lido hande komi jiddo mon haalande ko weli galle amen baw kaw dawdo dia koko nildimo kalis kewdo e téléphone makko min wima non Thierno Mody eyi dawdo dia nildimo Allahu akbar hande ko ɓuuri hen welde hande ala fof ko sodani galle o suudanno kam o sikkani mi tini nekete nenne haalni kam hande hay nenne natani waañ hande aɗa hol nadde waañ goggo o hande galle amen kala to darda sof ala hande galle mon ni wini hande aɗon ko jinmi saabu Allah e nelaɗo mum ane Abdou Aziz hande gaare kumtoɗe e galle ala kalido hakkude ma yalla min wi yew babiɗi te gaare law hakkude ma yalla hakkude me Allah e min mbiɗa mijornoro kumtima hande wallahi Allah seedi aɗa yiɗi kumtida non min kam mi wawata arde quoi selli non sérieusement mi wawata arde ko woni ayi hakkude ma e Thierno Mody Allah ƴeew kaali mi ara galle Thierno Mody wiye ɗon kumtotomi hande non ɗum kam Babu Ido, imagam Abdou Aziz, rokani kam ɗum ɗon quoi an kam waɗanima invité ndow komin wonma invité ndow kono ɗo yiɗi belo ko galle kawma ko galle kawam kasi a haali a jaabima an seeɗa wona ha Sidi Abdou Aziz an kalde e virement dogo galle mumen mbiya wonde hakkude ma e ko jaw ko wolima Thierno Mody Baba Idy kanko no foti laabi o noddi kam galle ma mboɗo humtoyo to o arat te kalidou so arani min komi garowo no anani kadi min jimmi ko jehen may boy jehen gertoɗe laare hande mbeɗa andi golgol makko debbo murtannaji way tan ko debbo gertoɗe saabi Allah komi ñaagui ɗuma jehen sen ñaami tan jehen kay haajuji men sen kumtima ha par jehen suudam jaren toon ataya son belama hay kejjari podon ɗum kay asisi moy ñehen noon jaɓɓiɗe boy ƴen way kanko a famatama ko continent sabu Allah boy ngare ala mi kam garo walla so saare yani jaaden gasi mi saare yan joni en jaad ko min foti duure noon Koorka Thierno mo wona on kaari kam ndane ne range ko fuji kaldu Allah jarama ala onon jeeyi kumtare kay dale jam dale jam anno a salti bawi wonde ko ɗum boyi wadde wallahi on mbayri humtorade ni kay welde ala mayne to man haram dañi ɗum ɗon hay sos mabɓe on tan ko welde dale jam on salit a fi muruy tan oto salit ndeysaan onon jeeyi kumtare de kam pari tan ko enen jeeyi jeyi kay ko coɗɗo jeyi humtorade ni machallah dale jam humtorani ala galle kay ganda hono fof kam mbeɗa andi yo Allah jippinde o barke e bawɗe yako waɗe ñaamo rasul Allah ne seedi hande humtima a meeɗa wasde humtade ɗiɗi ana meeɗa wasde humtade ñande garɗa ɗo fof ka humtiɗo ko tawi hande o humti ay soso to wayi welde wala o sellani mo defma wala mon defno ɗum nenne defi ɗum nenne aɗa wawi defde de machallah onon jeeyi ni moƴƴi war saha garon ɗo oɗon kumtoɗo kaldu ay sihil ni wayata sihil kam ko ni wayata vraiment hande o waɗi confirmé sihilagal caggal deral ma heewi tawela mbiya waɗi confirmé sehilagal men sehilagal kay yo ala ɓuuro on ko ɓuuro kaw kama hoɓɓe jaa pecce kaw ƴettu ɓuuro min kay mi haari a humdata yoni a ñamata min kaari noon de pourtant wayi kaaliɗo yan dossier men min liggi ɗum inchallah nawe nawre oɗon mbawino e jaade ni nawe dalde jam de jam wallahi an kam idi est ce que aɗa andi an kam riba tan ñamta jeeyi on ɓe paɗe atayo ga jogui ɗo atayo
Angel Mody. No, Mauro fadi atayo. Abdul fadi atayo. Mi di Thierno Mody. At mi dono ma. Duwama c'est bon moƴƴi Kal. Garam gorko kam yiɗi gorko kam jogota ko rotere jogo haqqille muk gorko jogo rotere jogo haqqille muk ɗum wawa wonde eyi an kam babgal an hay ñamde ma gamba kalim min ndi meeɗa kalim ndiɗo kumtade no foti mbaɗɗa hen feere no foti periɗa hen Eto. kalim woppu invité kalim an yiiɗi invité e les garçon d'honneur Bawol be ko sehilabam tan soɓe ngari ɗo ɓe kumtima ni hani woppu han jogoɗa kalit min mi haɗani ma yadude sehlama mi haɗani wadde invité sehlama kalim way kalim woppu bonnude jawdi janan nene mbaɗe rangé bagage o anaka mo huntaki kom no wawi fadde kejjari tan naw ɗum e nder kalim waji ni jogoten koddude hoddude galle enen ɗiɗo waaw ɗum ko arsige mabɓe tan yo haqqam yiye naw ɗum nder waji kalim yo haqqam yiye te kalim woppu yadde iɗi wona giƴo kono wo babiraɗo moƴƴo noon babiraɗo moƴƴata no wuure puusu jenen moƴƴat kay guurde puusu jenen kay moƴ joni a humtata o yerta haydara hay katta yerta ko ñamante vampiraji neni fof elle vampiraji qualité an yiilo sehil kar a sehilaɓe heyɗum tan joguiɗa sehilaɓe ma fof keyɗu idi kam sahalam goppa ɗum ndax gorko jogota ko rotere jogo haqqille eyyi so joguinoma haqqille wona sehil mum hirande a defti won joni de ko deftu hirande joni de mi deftata anda kay gedduran minen kam min geddani salle de mi yejjiti wiide yoppat hirande law wallahi aɗa wawno wiideɓe noon de fan mi wiyaɓe yoɓe gartu yimɓe kirtoɗo kirto wallahi neɗɗo so geddi tan kay haaju mum ay min ñande lelimi samen ko kaalido lelmi kam nenne yaltin bagage o mammeɗo wadde aɗa woni gorko mawɗo kilifa saɗa woni e galle ma garɗo fof gedda garɗo fof ƴuufa aɗa fonno ñamde muru ma mbiya ñamata an hollo jikku moƴƴo seeɗa ayi iɗi no an ñamira woni foti ardade min ndewa hen ayi iɗi no ñamira aɗa amba tan aɗa duga tan an kam change jikkuma o seeɗa boy goɗɗo ko foori hen boy goɗɗo ñen hen nanmi galle mam nanmi o wiya bamma ko kako on ɗon mam ƴeddu mam woppu ɗum galla ayi yani iɗi no ñamirat foti wayɗo jikkuma o de iɗi no ñama elle gummiɗo keña elle gummiɗo keña e moƴƴi fata hirade aɗa kirtoɗa wadde KP hokkanno on Koorka Thierno Mody ɗo e Piindi TV. Koorka Thierno KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma